Assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe hande kadi guiɗo mon sehil moɗon naati studio ngam ha joni weltinde bandiraɓe fulɓe ɓe e wiide ɓe tan jawodani natirani jaliya ngam basal jawdani natiri jaliya ko sabunegol ɗo leñol ɗum noon jawdani e caggal moɗon onon bandiraɓe fulɓe jawdani sakki juuɗe e ñaagui duwaw no mbawten nangodirde no mbawten wallodirde ha goɗɗo leñol yaara yeeso e jawdani tawani jaliya nene makko wona jali bammu wona jali sappo si a yi tan nammi hande e oɗo studio ko yimande fulɓe am fonkude fulɓe ɓe non bandiraɓe am sehilaɓe am jawdani oton andu wona e ruttoro caggal ko ha yeeso ɓe mbi noon junggo woto foɓɓata koma wona ɗiɗi tan ɗum noon fansuji ɗi ko onon goni jawdani si a nani jawdani ko fansuji ɗi ɗum noon on calminama on juurama on jettama fulɓe caɗe mon fulɓe